joni noon eɗen ngara e lowre men ɗimmere e nder nde ɗo windande ngal ganduɗa ngel mbiyeten pirlitirgal golle te mbatton ɗo hakkillaji par ce que ɗo ene heewi mana e nder pular joɓɓi kewɗi ene ngara e nder mbindin tawa ko wasde teskade pirlitirgel golle ngel te so tawi mi wi haal mi wi haaltu haaltu ayi tewo ari ngam hollirde gollal ngal ko battangal no mbiranni wat mi wiya wattu ay tewo ari mi wiya miijo ay mi wiya micco ay pirlitirgel golle ngel ari ko ɗo noon jinnomi arde ay sa wi miijo a wi micco nanata ko ceh ko ɗum waɗi heewɓe ene jana ɗo so mbiyama micco tan binda cehuji ɗiɗi mbiya koko siddi ala ɗo ceh ala ɗo par ce que pular ko ɗemgal ɗaɗiwal so tawi aɗa winda ɗum saaha a miijoto ɗaɗol ngol holko woni ɗaɗol ngol somi wi miijo ko miijade ay ko jeu arata hen ala hen fof to jiyanmi ceh ndeke ceh ala ɗo dama ceh windatake ɗo holko waɗi noon e nande e hito eɗen tesko alkulal cehgal ay ko ɓasodiral alkulal jeu e alkulal te addata helmere addata wowlande ceh ndi kono ko miito donc ɗo miijo micco no mbireten waajo waatto donc ɗo ko pirlitirgal gollal ngal alkulal tehngal ko kangal ara so ngal ari noon so ngal ɓadodiri e alkulal jehngal hito o wayno eɗen jiya ɗum noon e mbaadiji kewɗi so a wi kadi yeñte so tawi a firliri mbiyata ko yencinde ayi ɗo kadi nanata ko ceh kono wona ceh woni ɗon yencinde miijo miitto miccidade fof ko pirlitirgal ngal addata ɗum ɗon wona ɗo tan kadi ngal yiyete eɗen mbawi yiide ɗum e taj no hokkuma ɓoggol joni walla garewol mi wima taƴƴo taƴa mi wiya tacco juuti tacco ayi ɗo joni nanata ko tacco kono ko pirlitirgal ngal te arata ɗon woni tacco yeñde yencinde waajo waatto miijo miitto ɗum fof kono wattu noon ene laatti sabu alkulle takkodirɗe ɗe noddata baylugol hitowol comme no haalde e haaldu alkulle takkodirɗe ɗe noddata baylugol hitogol kono to banggue keddiɗo o ɗiɗo hitoji ene mbayno voilà bandal mami tellin windande caggal ɗo e nder groupe he windande nde goto e muɗon fof tara ɗum goto e mon fof kala gonɗo ɗo hen tara ɗum mi faama quand même ko puɗiɗen wadde ko waɗi jencude yimɓeɓe mbawi janngude mami tellinoɗo windande goto e mon ɗon fof tara mum ko ɗo kaleten hande
eɗen keddora noon windande wootere nde ngannduɗaa sen gasni ɗum en gasni heblo ngo yama so yaajeede rokki mbaɗen évaluation par ce que eɗen e ɗaɓɓere aussi ndaarde mbele rewɓe ɗo ɓe ene keɓa seedantaje en ganda ko hol forme wonirta koye jiila wonata seedantagal wonde rewi e ngoɗo heblo ngal ɗon seedantagal noon fawoto kadi koye ɓeto voilà ɓeto ngo ko ƴewde vraiment beele yimɓeɓe mbawi windude beele yimɓeɓe mbawi haalde en kalani haala dosɗe kono kam ko neɗɗo o ko nanata ko beele omo wawi windude